Haperen futa lillahi ha jetto den to seren be hola be mur e gunas. Teren futa lillahi ha jetto den to seren be hola be mur e gunas. E bandirabe sehilabe musitbe teddube yebe yankobe ayaw men mo DaakaaTV min chabnion gotkal inde modum e yettode modum alhamdulillah bilal min en jogi weltare mo ndine feewi arde e wuro men ciosan arde e wuro ngo ganduda ko don jinnamen jiaduno don jinnamen gonno wuro men biyetengo Aram Sare siyam Aram Sare hande en der Senegal ha goto ma jandum wadde ma siftor on jiadal goto biyetedo Gellaay Aali Faal mo ganduda baddo ko mbadi wadde ko mbadani en der tubulago en der pulangu en der denangal ko watte en der nalankagu kala hande o ko welta mo non feewi en der wurme Aram no biiden ni ha cengti ket e galle Gellaay on makateno wad non ko welta mo non feewi arden do e wadde wit ko faate Gellaay kanyum horum do do derden do taggal do ko suud makko wondon kanko Gellaay hor modum wadde gonde tani ko ne do en wi Abuu Dawuuda Gellaay wadde ma salmin kon gat o halnen hol gondo de Gellaay en dudu suudu taggal hol suudundu e hol madudu hol kanko bismillah charnabo e assalamu alaikum bandirabe musidbe teddube e yebi yankobe DaakaaTV e dendangal wawbe yeboyde en e de do darndi han do do gonden en beltanima dum ko wana dum ko amu sambalo Allah jaarama jaaram kadi a yonni kadi mission ma ko mission ba da fayida yo Allah junnu ngurnama kadi Allah walluma e darne ndare dande no mbida ni tigi vraiment eden do hande Aram Sare bur gorum kadi ko nokku mo ganda ko aada e ciosan nokku kadi ne mbiyen waliyabe e sabu sen jetti sen bi Gellaay Gellaay ngandirde dum ko jimo pekan kono Gellaay ko waliw e bangi mo yari o ko waliw subalbe machallah ewa eden jogi kadi waliw waliyabe wamdo en ganda kadi ne ko jaabi do e wure he to bangi yumako kanko Gellaay woni jeneel Aali Racine be jidube woni galle nyangbe galle cierno Aali Amara be ko serambe men wuro go kadi ko waliyabe ko andubi tigirigirigiri dum won non biiden ngodo wuro ko wuro aada e ciosan kadi e waliyabe e ko wana dum ko no biidaani eden do hande e der galle Gellaay machallah tigirigi o ko jeeten do ko en image e de do hubere ne kuccindirden do ko e galle Gellaay jaati gonden do o do kaalo do non ko goto e taniibe machallah en wiye Abuu Dawuuda Gellaay mo ganda kadi alhamdulillahi rabbil alamin ciagal jinnaado min Dawuuda Gellaay jaado hande ko enen hande defti hande e pele mabbe mission mabbe jahanno enen hande donti dum eden jaa hande re dewo do be dewno Allah din do non kadi o garni ko jeydon an Amu Sambulu a woni armnaaju a ari ha e galle Gellaay yidde kadi andudu seeda e Gellaay jettudi kadi huunde seeda e Gellaay kadi ne ko tawi gonda ko to e der diwan bundu ada jogi ton jagorde ganda yimbe ne battema hakkilaji kadi ne machallah ko batta kon wadi fayda no mbida ni gonnen ko e der galle Gellaay ko heewi rewi do non mejaji kewdi dewi do journalist uji kewdi witen ko be heewbe dewi do alhamdulillah kala de be ngari do non de wonno Gellaay ko neddo teddudo ko teddungal andi kala gardo e galle teddinti kala ko jidda do e galle kadi a hollere kala ko jidda do e galle a halanti e ko dum wadi hande kadi eden do ndari eden kuccire DaakaaTV no mbiden ni do do ndari den do ko hubere Gellaay de maruno jungmu sabu eden gandi Gellaay jibina ko 1898 hitande ujunere e temedde jeer e capande jeena e jeer ko de Gellaay yi aduna ene Gellaay yi aduna yi ha kadi ni woni sahamu Gellaay teskami mum ko heewi Gellaay ko jontado hadi ni nalanka gangal arde gede kewde Gellaay riwi hen Gellaay teskama e der mbaadi de wayni gila ni so wonde nalanke nalanka gangal kadi ari yanti hen on non e der ngodo wuro so tawi en ji dum do so wiyama Gellaay e hitande de jibinande 1898 mahi hubere den hubere njaran jaatirabe ngari hande nguri ha tawtarama de hubere de dari do ha hande dum ko bawde Allah kadi ko hubere ne ganda ko hubere bakke wana hay ciment ko bakke won do yene
kadi wana hubere wadaande tuufeje no hande ni ala ko bakere par bakere ma ha wayni en ha hande ni heddi do en ka en ganda kam hirande de hubere de maha kono eden gandi kam de hubere de hecci do e wuro he ko heewi sen jeewi kanko cierno abuu cham o jetti galle o won ko jirton e image ko ko galle makko ciosan won do yene kanko Gellaay Aali Faal ko jidon do ko galle makko aha Gellaay non ko baddo ko ganduda e der e hindu fulbe ko ganduda en halte tuba kobe safalbe nana mbitte gede makko won ko jiye makko jolfube nana mbitte gede makko won ko jiye makko on baddo non hunde e der gedal cubalagu e der mbiyen en general e der pulagu on alay sago enenene yimbe wawbe yebbo dum ngittanamo gedal woni Gellaay won ko wadi wodi ko mu yiani Gellaay kono man nan Gellaay ala donc on ji ko filmi do e galle ko o woni galle Gellaay ciosan kono so tay on jino hande Gellaay nanareedo wonto ummorda en hala har Gellaay haldirteni gile e der internet o ha e der teleji no Gellaay haldirteni ngara hande aram jettuda galle Gellaay ciulda ngara ha jettuda tawrani galle Gellaay ma jaxle seeda kono ala hor jaxlu yimbe be woni hor jaxlu yimbe be Gellaay ko mojjo Gellaay jeya jawdi mum e ngurna mako gonga Gellaay hawrani hande jamanu hande jawdele godde hande de Gellaay hawrani kono Gellaay kede e der saha mum hawri e jawdele on saha ko jawdi darindi gile nay gelodi ha e pucci dum Gellaay hawri Gellaay rokkama dokke kewde e der ngurna mum kono Gellaay kala ko danyo yida wiide dum do bodo moftana taniraabam wala bon moftan jaatiraabam kala ko danya ko nyaamde e yarde watte ko dum wadi Gellaay jeencinaani so besngu mum ari jango taw wona minen hande min ngardo min tawdo en building aji kono alhamdulillahi rabbil alamin baade Gellaay nan haale eden mbadi erango wasara sabu en ji dum do hande so tawino koy ni mbien koy leñol jolfube wonno eden gandi dum do daccirtaaki ni kono non ha jooni wurrufaani baade Gellaay ne haale dejja somi hawran hen min o tani ko somi hawran hen min o tani ko yaama njaatiraa mako kawruya woda tan gardo han waabe no ablaye walle ni ko jom golo walen ko darini be kadi ni pulagu ngara ndardo mbara do pen e galle Gellaay ko faydi mabbe kala baddo do hande e galle Gellaay hunde ko faydi mum e sabu on jiir tan wiyede e der internet nado nani Gellaay yanaandi mum wada ka hay tuufer wotere dum jaakli dum to wonno roro France wi dum do non mi daccirta dum ni Gellaay no fotirni yanaandi mum ko ledde tan fawere hay tuufer wada ken mi jetti engagement mi maha dum dum woni ko jidon to e der baamule Gellaay sa naari en e baamule arame ngadorda yidi ko yanaandi Gellaay dum wadi non e min badi erango Gellaay ko kala baddo Gellaay kala badano Gellaay wana besmu mum handingu wadani ko Gellaay e hoori mum sabu Gellaay ko liggi ko golli ko a joni e daraj Gellaay mijo mija baade laamu arani wodi ko wadani Gellaay sabu hande Gellaay ni biide ni baade tuu ko be nani Gellaay firti kam do e der leedi Senegal kala fo bawno do jodaade e laamu ene wawno mijaade seeda Gellaay ko liggini pulaagu ko wala ko liggini Senegal ko wi aha to Gellaay way wonde fof yami jamin mbadan dum hunde wala min jeewo galle o wodo ko wada don e der din baadi besngu ngu non wi baadi yen heedar taw kanyum en baawa padde Gellaay no fotirni hirani fof emin jabbodo yimbe ena ngara so ngari inji ko kubeje bakki gondo sa ari a anda kubeje bakki a yetti a hawri e tan dungu wala ko jiwole ananama e hubere bakki ma jogo hen sikitaare walni tuta min bi non fof e waadi non min ngala doli minen tanirabe min denta min bada dental wodo ko min pirti gota min fof wada haysu nogas min denne ko waye dañeden fof min bada na Gellaay haysu ko cuudi didi wala cuudi tati dum wona do kala kodo gardo do baade Gellaay andirago teddungal min bismo dum hen woni non o do fondoma o wada ma hande o man dañe duubi didi min bi o do fondoma min bada haysu tay e min bayi dum umminde min jokkira min jidi ko wadde erango o do fondoma balado kala fof mo ganduda en yidi Gellaay e berndi mum en haala Gellaay e min ñaagi dum ballal mum e o do fondoma ma min badi min be ngugo kam min badi seeda e doola min ko min bawno min badi nani has min ko mbay continuer den mo min goppudo
so tawi bawdo fo yeedu dum do berema ar wadi hen jungu mum jango e jam ma wi'e kaaridi wadi ni Gellaay ni no bir tan o e sar kulle ma hando Gellaay yanandi mum wi'e kadi o do kaari wadi ni hubere Gellaay de mahi hubere Gellaay ko dum wadi adana min min badi o do fondoma ciudi nay e sal ko kanyum wondo en o mana dañi jon duubi didi so tawi dum do fo kadi dañaka yama Gellaay ma war ko wadone ha mi Allah ni kawro hen Galle o ma fewni baade mo haale de jereke kono fo e waade non min bada dum do bawdo arde yantudu hen fof yanta hen kadi ne kanyum min dañor hen baraji sabu ko Gellaay Allah rukki dum gallo gedal jaram no feewi Abuu Dawuuda Gellaay bandiraabe en kala nani erango en nani ko haali ko en paami en beltima hon Gellaay Aali Faal ko Gellaay mo julbe fof Gellaay mo aduna fof Gellaay mo fulbe fof wadde don dadde no wi ni tagal do ko huber Gellaay wondo do mahir suudu jongo modum wadde non bandiraabe erango en nani wadde kala jiadal mala surani seedane mo jongum hepti tagal modum en nyaaga nda ar wallen dum do buro do ngardude burdo yodde burdo de fayda gadda fu wona timtirgal Gellaay kono won timtirgal denangal subalbe denangal fulbe kala no wi den kadi fondamawo kadi bisugo Gellaay fuddim fondamawo ha ari do wadde kala kadi mo Allah mo ganduda yebi dum yidum solla jabe en nyaagande wadde jongumudum bila kadi wawa darade te ko hali wadira wona bisugo Gellaay wadira kala su maha ma fiwi ha yibbe ha yodi kala ko do gardo yide Gellaay gardo yide yide bisugo Gellaay galle Gellaay wawa hotti don wawa wonde don ha yaha wadde non en paami ko en kala je erango en jetti bandiraabe en jarnibe to karalle ben to bangi Daaka TV ko Abuu Cham maccudo haajum mo ganduda gorko mo jeddo gonaase bado golle paydede golle maade karalle kessede ha tin don do Daaka TV mo jeddo gonaase en jettuno mo ganduda ardibe Daaka TV ko Allah jabbu njay mo ganduda kolaado Allah jabbda wala njay o do saamo tawto leedi France o do saha non ngal jabbayel mba e dangal waldibe kala bandiraabe selabe wonno do meg micro do Moussa won Amadou Sambolo won jidi Abuu Dawuuda Gellaay de ngadde minen Moussa Sambolo e kawmen Abuu Seydou Niang e bingel men hon Oumar Amadou Sambolo bandiraabe selabe Allah jaram on jaram haperen futa lillahi ha jettoden to seren be holabe bur e gunas teren futa lillahi ha jettoden to seren be holabe bur e gunas.